assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum bandiraɓe diasporaɓe assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe ko Dj Assane Mbaye noon gorko mo Agname Goli e rappelade Yesso Faye e centre ji hip hop hande ko goɗon danan garnoɗo jooɗe kam woni lamdo hip hop gueɗen joyomo inchallah Des façons noti, minte mami noto, hip hop lariara yeso. Ati defa events, kill the warrior, demon for your hore mum welto. Des façons noti, minte mami noto, hip hop lariara yeso. Ati defa events, kill the warrior, demon for your hore mum welto. Ko darde ko dole ko dental fedde assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum bandiraɓe diasporaɓe assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe ko Dj Assane Mbaye noon gorko mo Agname Goli hande kadi en gatti rappelade Yesso Faye mi jewon goto dana mbiɗeɗo lamdo hip hop ko adduma e rappelade Yesso Faye wiyama bisimilla e rappelade Yesso Faye assalamu aleykum Dj Assane a salminama e kuuɓal ngal foof salminama gofoto salminde ha welto salminama ɗon o ko lamdo hip hop gorko mo Bumba Jeeri gorko mo Fouta Toro ari ɗo e émission rab ko Yesso Faye inchallah avec Dj Assane ok en tant que mbiɗa an ko an woni lamdo quoi to poɗa ɗum quoi non lamdo komi lamdo tan ko Allah ne andi komi lamdo kadi ko aussi kadi ko Allah waɗimi ɗum quoi e noti kadi indi mum kadi juste kadi notoɗa ende ɗum par ce que aɗa lamdo ko goto woni Allah quoi mais an jiiɗa wiide an ko on ka lamdo hip hop walla ka lamdo Fouta non komi lamdo Fouta nak lamdo hip hop o e lamdo Fouta foof quoi saabu somi laamima hip hop o rek Fouto e Galsen kala to wawi wonde quoi kala mbaɗo hip hop o ko lamdo laamima quoi mais sa daare joni rappelade o ummide taw waɗi boodi dariɗo waɗi boodi ɓe ganduɗa badde engagé taw waɗi boodi ganduɗa no guuli est ce que mbattama classe non lamdo mom nanɗo ren lamdo mom ko jeegue rek min sa mimimam rek a yiyat kam quoi min sa mimimam rek a yiyat kam lamdo mom ko jeegue kadi ko lamdo rek no mbimami ni quoi no yimɓe jiritma joni pour pamna yimɓe paama quoi pourquoi mbiɗa an ko an woni jeegue an ko mbaɗɗa e raaɓe e ko liggoɗa e raaɓe non ko lamdo noon ko artiste jeune talent quoi mais gomɗo hoore mum ak deggi Allah min mbaɗa gomi hooram quoi presque min kala ko jimi ganduɗa ko foti ko wone hip hop jaggumi ko min jeeyi quoi te kadi aussi ɗon min ko on gomgom wone yam quoi gomgom wone yam komi lamdo min laami kala rapport quoi ok joni mi salaka mais lamdo meeɗi yaltinde album walla meeɗi yaltinde projet walla meeɗi yaltinde message min mbaɗi mixtape en même temps min mbaɗi EP quoi min mbaɗi EP ko ɓooyani ko EP min mbaɗi ko ɓooyani ko inchallah kadi en même temps kadi minen projet goɗɗo kadi inchallah EP kadi garo wiide waji ɓe yoppat kadi inchallah e minen gara confirmation kadi ɓe ɓeyɗo andude kadi min kami lamdo quoi so Allah jaaɓi mais projet mo jaltinɗa o no wiyete probléme EP mo jaltino wiyete ko deftere aduna quoi deftere aduna jaltimi composé de 8 titres quoi 8 titres mais hol genre 8 titres quoi comme aɗa wawi lelde yimɓe o walla deux yimɓe paama quoi deftere aduna waɗi ko 8 titres waɗi ko aduna waɗi ɗanniɗo waɗi kam jaaho waɗi wonani mbinoɗami waɗi nawaram e même temps ene waɗi ko heewi quoi sa yeehi YouTube rek inchallah sa tappi lamdo hip hop ma yi toon ma waɗ découvert hol gonɗo lamdo ma andu hol gonɗo lamdo kadi ma confirme kadi ko tagui mi wiide komi hooram komi lamdo quoi mais joni hol son mo ganduɗa kañum mboɗo wadde hen hit kañum ganduɗa ne anda e diwan Fouta e diwan Sénégal e diwan culture pulaar he quoi peut être son uji foof machallah kanji foof presque waji ɓe ne keɗoɓe non min mbimi ko mais won son mo ganduɗa ko hit son mo ganduɗa ne anda ɗum artiste foof ne jogui biographe quoi mais haala keɓe paama hono dara mbiya an sodgolide fi ko hit pourquoi to pawɗa ɗum lamdo peeɓo ane non mi yi ɗum tan mi andu ɗum kadi mi andu carrément waji ɓe kadi ne gueɗa ɗum saabu sa naati compte am YouTube wak deggi Allah ma yi waji ɓe kam fo ma andu ɓe mbaɗi son uji fil son uji eɓe keɗo ɗum nice ɓe mbaɗi ɗum gueɗe kadi son uji ko it presque son uji kanƴi fof ko ɗit mi wawi widemo ko o woni hen ɗum ɗo o woni hen ɗum ɗo saabu kanƴi fof ko ɗit mais affaire o est ce que ne waɗi fittirani mo ganduɗa ko reproduit mawɗi quoi comme nanami ko melni Las Bégué en ko melni Alpha en ko melni comme Bassi Bi en quoi non d' ailleurs nak min cuwa jokkodirde ɓeɗon mais ne waɗi fittirinaji badɗi it quoi ene waɗi hen aduna ene waɗi par rapport e Al Amin mo fimde salide jeeyaɗo Mbumba ene waɗi Baba Sar aussi Labbo jeeyaɗo to Mbumba aussi en même temps ene waɗi fitirde Sista Maria ene wonde Mr Thie machallah fitirinaji badɗi dobte sa heeɗima tan a andat carrément son uji machallah ko ligga quoi mais joni aɗa an ndiɗa rappelade o nana ya walla yahani e rappelade o nana ɓamto quoi min ko ɗum mbami wiide nana ɓamto quoi heddi presque noon ken walloɓeɓe no mbimami ni walloɓe won kadi ngala waɓene moon voilà saabu ɗum ɗo rek jeeya déjà ene walla artiste quoi voilà c'est vraiment ko ɗum kam fo so mbayino no mbaɗani ni
e presque en même temps kadi ko iba men waɗata ko kadi concours jeeyi kadi vraiment ene ɓeyda jeune talent uji mbawa yitade koye mumen quoi sabu minen min ngala ko wona ni neɗɗo mom sa yiiɗi hunde cikkum ko hen poɗɗa wallede ko wiide wajiɓe rek yooɓe gar ɓe balla min hen rappulare ɓamto rappulare so ɓamtima wona min wona an ko enen fof ɓamtini ko leñol ngol ɓamtini voilà enen fof ɓayde gummen ɗen ko leñol ngol noon leñol ngol foti ata tawto en hen walla men hen gummana ɗen leñol ngol wawa yarude yesso ok haalama yooɗi feewi mais avant tout quoi par ce que an mbaɗi nananno tamin toon wuuro mon toon quoi mais est ce que toon kadi rabo no wuuri toon carrément quoi no wuuri toon c'est normal non rabo nak wuura men ene wuuri wuurani quoi e mbaɗa wawi ko min wuurni ɗum toon sa quoi hay min ko kulanmi quoi émission para boyidi nelduma classe piment liifi ha muusa pourquoi mbiya rabo en wuuri ɗum en tant que lamde hippo anta pooɗa ɗum non min wuurni ɗum kamɓe koye maɓe gandi rappo ko min wuurni ɗum toon quoi c'est sa yi kol gonɗo mbumba xam nga maɓe mbiya carrément ko lamde hip hop quoi mbumba sa wi mbumba rek mbiyatma ko lamde hip hop ɗum ko partout quoi sa wi mbumba rek lamde hip hop jeyata quoi inchallah bamin gara toon quoi min mbaɗa goɗo interview e mbumba min namdo an woni hollon mais avant tout rekom ɗo goɗo fisa min nana quoi ko mbiɗa ka lamdo ko quoi ok deuxiéme laajte underground malla tupak denk drapeau bi duma nangu ku koy cuub heɗo lamdo nga dégg rap dëmb fëgg dënn bakk sabar yi tëll tekku xaar kuy fëgg mënoo leen dëkku samay pëns dafa ëgg toggal sa maay balaa ngeen koy yàq xalimu jinne doole iblis di ngeen gis ku mel ni man hakkille ñiiwa jëmm nit mënoo leen mel ni man roy di nduroog pire li mooy réel rap pire mbind bu ës dëgg bu wow kës mënoo leen da ngeen di jéem may faj melomaani sans sumbuf ak reen ok mais joni jaafoto e goɗɗon banggue quoi anandi wiya ko rappular an jaafoɗa quoi wona question classe haydara ɗum ko boyɗi fuuɗi ɗi foof an goo ko pular muniɗa quoi ni no mbaɗiɗa rap hay sa haali sa yima yimɓeɓe gandu sa an carrément olof ma diggani est ce que a faami ko mbiyami ko mais jiɗɗa wadde forcé kadi aɗa waɗa rap olof ta an ko pular nanda mais ɗum kadi min yaadani ngal banggal mais aɗa andi rap à la limite quoi non wona question limite in jeewa tan quoi aɗa andi joni mi nanani anglais mi waɗade rap anglais ko a force to moodi waɗade maîtrisé an joni an ko pular muniɗa ko pular ganduɗa aɗa andi des fois heɗede boye ɓe ganduɗa ndiɗa lakkude olof hay biɗo saabu pota hen normal mbo dawni biɗo rewni neɗɗo ay ko muniɗa ko e ko mbata ko wat ɗum ɗon représente yimɓe ganda ɗum ay kono mbimami ni rek peut être aɗa rap pular ko gonga ko rap pular quoi mais min mi rappanani pular tan voilà min rappanu ko monde entier mais min komi pullo sa wiyam holto jeeyɗa mbiyatma ko mbumba jeeyami komi pullo mais rappo sen mbiyeɗa mbaɗa ɗum cadre rek pulago rek ma wonno yarani quoi min dappandu ko aduna foof monde fof dappantumi mais min naturellement min hooram komi pullo quoi kadi min somaɗa waɗa kadi mi jiɗan koye rap pular ɓamto mais hatta somi sentiri yimde olof mi yimat somi sentiri yimde français so mbaɗa wawi yimde mi yimat somi sentiri yimde anglais so mbaɗa wawi yimde mi yimat mais min komi pullo naturellement lamde hippo ko pullo jeeyami ko mbumba jeeyami ko fouta mbaɗami ko fouta représente mbaɗami ko fouta représente mais oɗon toon kadi wuuro moon quoi côté téléde kewan toon guiley telidi guiley mbiyam guiley forage uji koto toon kadi machallah walla non des fois ne waɗa défaut comme guure ɗe foof voilà comme guure ɗe foof hunde moom wawa fewdude fof wawa kadi bondude fof quoi ye vraiment wak degui yallah wonko woni toon wonko foti haalede toon wonko kadi ko forani haalede toon non do ko rappelade yeste fayi wiya ko ɗo mburo wulaha affaire o ala hulde ara yaltude caggal de mimi wuuro moon guiley telide guiley mbiyam est ce que toon machallah par ce que rap wiye ko represent to kodɗa ɗo mbatta represent ko par ce que en cas porteur de voix mbiɗa ko mumba jeeyɗa a ƴewat kadi caɗele mumba gonɗo toon après kala mais hoɗo woni rapport mbiya min koye sondem carrément walla min koye raɓudem carrément non rap wiya ko represent non ene waɗi min mbaɗa yimi mi yimi toon son uji ko fate mbumba te wajiɓe wak degui Allah keɗima ɗum ko wayno des fois peut être que quelque leñomaka ɓe mbaɗano toon mi yaltini hen son mi waɗi hen conseil yimɓe keɗima vraiment yimɓe mbaɗi apprécié quoi mais onon to mairie moon to no wiide min maire amen ko mbumba minen koye même mbumba ko toon mairie o woni quoi ala no wiite inde makko no wiite walla andama maire o wiyete ko Sadel Ndiaye mais konko est ce que golle makko no dari e wuuro he carrément quoi min ko jiimi kalami quoi ye no mbiyami nani ni rek mi wawi wiide mo waɗi foof mo wawi wiide mo waɗani foof neɗɗo koto doole ma kayit tan ko ɗum mbatta quoi min watta balami neɗɗo hay goto ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo aɗa foti wadde walla ɗum ɗo aɗa foti wadde mais l' essentiel ko population sohli ko aɗa foti ɗum wadde quoi manda sa faami voilà so population nder wuuro ngo fof sohli ko aɗa wawi ɗum wadde neɗɗo noon wonko jiɗɗata wadde kadi aussi taw doole ma keɓani ɗon voilà neɗɗo wona ko jiɗɗa ko mbiɗa ne ko keɓɗa ko ɗum ɓamata quoi mais joni oɗo ane holli woni projet ma quoi tant que émission joni gassa quoi holli woni projet ma ko poɗɗa yaltide ko poɗɗa wadde holli woni projet ma en tant que lamdo hip hop quoi mi yima kodi affaire iba meno aɗi ɗo a heeli
inchallah yo Allah waɗi ko jetta affaire o mais holumoni projet ma e jetta yimɓe ganda oro année quoi o année nak mbaɗa waɗi préparé inchallah EP quoi mbaɗa waɗi EP inchallah mais ɗum moom mi waɗa ɗum point quoi inchallah mais EP o dal ɓoyata joni yalta so Allah jaaɓi wajiɓe keɗo ɗum inchallah comme no ɓe keɗirno oro EP ni ɓoyataɓe mi daña goɗɗo kesso poul inchallah en même temps min mbaɗa programme ko heewi avec des collaborations avec certains rapports aussi kadi inchallah e min mbaɗa kadi machallah mais mi waɗa ɗum code quoi pour wajiɓe mbasa famdiro inchallah joni mamin gartu hen mais joni avant tout kadi quoi joni an so oɗo année benni quoi presque joni an so EDP o ɓeeni joni an est ce que mbaɗa wuuro moon aɗa waɗa toon événement mo ganduɗa spécial taw ko an jeeyi chaque année quoi taw ko lam hip-hop waɗata ɗum e nder wuuro he min mbaɗa jogui événement mbaɗami chaque année nak par ce que somi welama kadi mbaɗa yiɗi ko min fuɗɗi ɗum e nder mbumbo quoi nder mbumbo d' ailleurs ene waɗi noon rapprouje ene waɗi foof mais chaque événement mom ɗum ko min fuɗɗi ɗum toon kadi mbaɗa yetta hen Allah no fewi yo Allah ɓeydi hen sutoro nawarnami ɗum yeeso chaque 4e jour tabax mbaɗa jogui concert mo mbaɗami mbumba avec organisé avec Sousɓe Saliɓe Events woni groupe am feddam staff am quoi kamɓe mina chaque 4e jour tabax ɗum min mbaɗa toon kadi inchallah kadi ngol ɓurata quoi chaque année ndemin mbaɗi foof emin jii ene waɗi réussir ene waɗi machallah kadi ngolɗo min ñaagui Allah kadi ɓuuro min mbaɗannoɗi inchallah kadi ko hen wona quoi meɗen jiiɗiɗa émission rappelare e seeno e télé o ko mbatta hen remise ko mbatta hen fissa quoi rappelare so fayi dan émission joni guese quoi non rappelare mom wax degg yalla ko wiide rek machallah no mbimami ni yimɓe nanggu hen quoi rappelare o yaara yeeso xam nga enen foof gonen gotum quoi ballodiren nanggodiren rappelare yaara yeeso inchallah mbaɗa waɗon bégue mbaɗa waɗon jiyare xam nga rappelare mom ko enen foof ndendi quoi no mbiyami ni min komi pullo nde mbaɗami représenté ko Fouta représente Mbumba représente inchallah rappelare yo ɓamto fayo dow xam nga enen fof jiyen hen koye men keɓen hen ko jiɗɗen hebde hen ko quoi vraiment min ko ɗum mbiyami rappelare quoi ok joni haalama yooɗi fewi joni ko dernier mot min goni quoi joni ko mbatta remercie fans juuɗe ma e wa wuuro ma ko dernier mot gonɗa quoi dernier mot quoi ye ko juste o mbaɗa salmina caggal yettude jinnaɓam quoi nenam e babam xam nga Allah e nelaɗo mo Cheikh Ahmed Tidiani mbaɗa yetta wa Sousɓe Saliɓe quoi xam nga mbaɗa yetta kadi mo ménagére am Foyin Mbow nan Fouta xam nga du el prési wa Sousɓe Saliɓe foof mbaɗa salmina ɗumen Allah ba poro xam nga wa famille am foof gogo meyeram xam nga mo petit sœur Amina xam nga vraiment kadi ko miñam debbo takkiɗo yam quoi vraiment mo confidence quoi wax degg yalla kadi kala bawɗo nanggude lamde hip hop wa DG xam nga kam foof dal ala mo goppumi somi limi mi juumat quoi kala meɗɗo nangande lamde hip hop andaɗen nder mi salminima mbaɗa wima kadi yen ɓeydu duwa o en même temps kadi mine kadi concours ye konko jeeyi min 2000 final inchallah mbaɗen ɗum min duwa pour final o wawa arde mbumba so Allah jaaɓi kadi inchallah mbaɗa jogui on gëm kadi final o kam mi gadda ɗum mbumba sawra welede Allah Allah ittan ko satti mbaɗa wuuri mayani final o aran mbumba inchallah gandemo événement ok haalama yooɗi fewi ko Dj Assane Mbaye rewnoɗo e lamde hip hop comme sama gars ha godde numéro rappelare ko yesso fayi rappelare ko yesso fayi jaajëf